Al-khamis ashar, du'a 15ɓo on, adhkarul adhan, ko jantore yewtetende nden ka noddinandu. Yaqulu, on tigi ko yo wi'u, mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, sifa ko noddinowo on wi'ata kon, illa fi hayya ala salati, si wona ka hayya ala salati, wa hayya ala al-falahi. Ɗon fa yaqulu, ko yo wi'u, la hawla wala quwwata illa billah. Kala ko noddinowo on wi'i ko ya wi'u, si wona ɗiɗo ɗiɗi, ɗin ɗon ko ya wi'u, la hawla wala quwwata illa billah. Yaqulu, o wi'a, wa ana min ashhadu, mi seeditiki an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Raditu billahi, mi weltori Allah rabban yo wonu jeyɗo lan, wa bi Muhammadin, mi weltori Muhammadu rasulan nelaɗo, wa bil islam, mi weltori islam dinan dina. Yaqulu dhalika, o wi'a ɗum ɗo, aqiba tashahhudil mu'adhdhin, battane seeditagol ngol ka noddinandu. Yusalli, o juula ala nabi, e dow annabajo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba'da faraghi, ɓaawo gaynugol makko.